No mbaɗɗon tampere? Baasi alaa? Ko ɗum woni? Baaba Ibra tottiimi suukara koor. Ayi, mi yaw jaaraama. Suukara koor kane hol ko, so wonaa ko seyɗanaagal, hol ko addi jooni suukara koor kane? Gajma ɗum fof ko affaire ɗiɗo koor. Ngel ko naata ngel tan. Koorka ni ene waawi fortaade hikka ni. Ceerno Omar. Naam. Nanaani ɗo dille wore sukaaɓe. Ah, kay. Mbaɗ ko jam? Makko Ibra totti. Ah, Ibra Diallo en waɗi jikku mum. Keñi no feewi. Suukara koor kadi hol ko addi ɗum jooni? So wonaa tan seytanaagal tan, ay, koor kadi hol ko wi yimɓe ɗo, yimɓe ne ngadda men suukaraaji koor kadi ciftora ɗo ɗum ɗo. Koorka wonaa no yimɓe miijortoo ni. Wonaa addude suukara tan woni koorka waɗde dañde baraaji. Seytanaagal tan. Ko seytanaagal tan. Min ko njiimi heen ko. Ceerno Mamadou. Alaa, o wiyam Ceerno Mamadou ni. Ceerno Mamadou. Suukara koorka ko huunde nde ngannduɗaa wonde faayiida. Suukara koorka, dokkoowo suukara koorka ko ciftorɗo Allah, siftori Rasuulu. Suukara koorka, Ibra Jallel waɗi ko jikku mum, hitaande fof ko suukara koorka waɗata. Eɗen tintinta yimɓe ko koorka nanaata. Kono eɗen njogii hono Ibra en, nana e wuro he, machallah. Ko saakuuji, saakuuji, ko kilooji, kilooji, e siwooji, siwooji. Mara ko suukara koorka hano hokkata? Ko ɗum ko taamum tan. Koorka faandi, natti ɓe mbaawa addude. Ko taamum. Kala ko taamum yonti weeɓa. Wonaa moƴƴere. Suukara koorka ngannduɗaa hannde faama aduna o fof hannde ene yaade suukara koorka. Wonɓe ngannduɗaa jooni njogii njahata ko par pooye. Fooyre fof mbaɗɗon sac suukara, bidon nebam, sac maaro. Ɗum so continue no gila koorka araani kay baraaji mum hay gooto nana poti. Doole kay ko no doole ngardi fof ko noon tan njuurete. Kala no doole keɓiraa ko noon nanngirte, Ceerno Mamadou. Alaa fof ko boni e suukara koorka. Ɗum yo wattu hakkille mum Ceerno Moodi. Ndu waraani hay gooto. Wattu hakkille ma Ceerno Mamadou. Ndu ni warata kam min. Ndu min waraani mi. Allah ne waawi ni yimɓe mbasa hoorde hikka. A hoorat. Yalla hetta heen. Alaa ko won kay min kay ko nanmi laaɓaani mi tawa noon. Ko to Belgel amin to. Laaɓaani mi de, ɓe no ɓe mbiiri kaaliri haa rafi o ɗo garɗo ni. Eeyi noon. Yimɓe heen mbasde hoorde, ɓaari juuletaake, yimɓe naafilta. Wiyaa ko naafile alaa, so neɗɗo naafilaani hoorata. Anda tungi bo, anda won ko ɓe kaali mi yiɗaa ɗum mawna. Ɗum kam ne waawi wonde mi yaha garam hotta hooreede. Haalaama. No suukara koorka o ardiri ni, ko noon tan lewru ndu hoordete. Saɗa waawi mbatta hakkille ma. Muur suukara o, mi yiɗaa suukara.